musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗaliru mede fere feñay windere fe jayɓatake bindaɗo mobare nogase jeetati colte hitande ujunnaɗe nogase tati ɓatake men fayti koye carika rendo no kewɗen wadde kala talata yewtere carika e toɓɓe kewɗe taw ko cariɗe baɗɗe gartam en cuɓima noon ndeɗo henna yontere wonde yontere yewtere buuɗaliru mede tuuro teddungo woni Madina Gounass talata hande o yewtere men buuɗaliru mede ma yilloyo ha toon tuuro men teddungo ko fate banggue jangguin leydi ndi e wuuro ngo e tuuɗe wuuro ngo gila to banggue Qur'anil Karim ha yetti Sariya Pular nonne kadi e ɗemɗe goɗɗe e ballal musidɗo meɗen Amadou Samba Lo ma en ketto ko yewti en taw kadi mo yewtide e ceerno Hammad Diallo taw kadi ko yewtere yuɓɓunde fayodinde ko fate banggue jangguin wuuro ngo ha tenti kadi lowde gandal e becce sukaɓe haade min arde e yewtere men buuɗaliru mede toon to Madina Gounass gartaten seeɗa koye actualité hanki hoorejo leydi ndi Sénégal président Macky Sall baɗɗo jillu mum toon to région mo Sédhiou noon ene jeeno e nder région ngaji ɗi leydi Sénégal ɓurdi lobbinade joñade mettude yaltude teskama tugganma 2012 ha yettiɗo ɗo gonɗen région de Sédhiou hande kala ko miijiɗa ne tawe toon gila to banggue boli mum hôpitaux ji mum école aji mum jumaji mum gueɗe mum e gueɗe mum kala hôpital ceerno Amadou Ba ceerno Amadou Tidiani Ba mo jogori hande hollirde ɓiɓɓe Sédhiou naɓe kala pont Marsassoum mo ganduɗa hande ko ngarɗuɗo juɓɓuɗo jaaduɗo e jamanu beɓɗo taccude newnuɗo ya ngara e boli goɗɗi ɗi o jogori hande fawde hayre makko adinde ngam yulyultodirde yoga e nokkuji diwan o ɗeɗo gueɗe kala mawɗe ndine jogani ɗum yiyande wonande région mo Sédhiou naɓe hanki jalti tugganma ɗo jippe laana makko ndiwa o ha yetti Sédhiou woni gouverneur mo Sédhiou o ronki ko yaade kala wuuro ngo ari yimɓe kala jaltat nde o yetti Sédhiou nde kewendi yimɓeɓe ma o ronki yaltude kanko mawɗo leydi ndi ɗum noon e nder micro RTS o holliti hen weltare makko mawde no fewi jeheten koye discours hoorejo leydi France Emmanuel Macron hanki mo yaltini ko fate banggue programme mo leydi France jogui oɗo saaha walla mo jogori addude juɓɓude jokkodiral hakkude leydi ndi France kame leyɗele Afrique ɗen leyɗele Afrique gonnoɗe e jiimadi leydi France hande o hol jaɓɓal ngal leydi France waɗata ha wasa wasdeɓe kadi ha jokkodiral ngal ɓuura moƴƴude e nder politique leydi France hanki o yaltini saabu eɗen gandi ko janggo fuɗɗoto jillu makko faten to leydi Gabon e nder leyɗele 4 Afrique centrale woni Congoji ɗiɗɗi Angola Gabon ma waɗɗon balɗiɗi jonde ko faade banggue nden kay kisal ladde e leɗɗe e ndiyam taw koye mayel Congo nden jonde ma yuɓɓine janggo e ɓaawo janggo ɗon ɗo Libreville Gabon ɗo kanko hoorejo leydi France o holliti basuji mabɓe koninkoɓe mabɓe taweteɓe nder Afrique ɗo e dumunnaji ma ɗum nattu latade kono kadi wonde kanwuji mabɓe ɗi maɗi mbatte nokkuji taw ko école aji woni académie ji taw ganduɗa ko heblo wontat hen ma eɓe ɓeydu jokkodiral hakkude leydi France leydi Maroc kame leydi Algérie ha ɓuura yuɓɓude maɓe ƴeew peeje kala mbawi wadde ha jeunesse Afrique ɓuura kadi wawde yiitade hoore mum
ɗeɗo gueɗe kala haali ɗum ko hoorejo leydi France. Leydi Nigéria ha hande ne sabbi jencude mum hay so tawi won e lundiyankoɓe walla won e dawriyankoɓe walla won e ardiɓe partiji jeynoɓe e ɗiɗo sumgoji jeeyaɓe hen ha hande ene puɗɗi jeertade gam hollirde wonno yarani wonno ɓe pamirani taw ɗeɗo gueɗe kala ko hen jeeya. Hoorejo leydi Tunisie mo ganduɗa gadduɗo herƴo e nder ɓerɗe Afrique naɓe e nder aduna o kala pelle kewɗe darniɗe haqqe innama ade erimamamo yo wattu haalande o ñaago yaafuya taw wona wiide tan o tirtima haala makko. O tirtima haala makko woni o haala ka ko o wino ka o tirtima woni o fewniti hayso ɗum tan yonani alay sago wo ñaago yaafuya. Tinama hecci hanke o toon to université e nder campus won hoɓɓe yaltinaɓe jeeyaɓe to Côte d'Ivoire e Gabon jaltina cuuɗi mumen bedda e booli. Oɗo saaha sukaɓe étudiaji tunisinaɓe kamɓe tunisinaɓe hewɓe gurtama won e hoɓɓe wonɓe ɗon taw ko commerce ha janggoɓe toon kala. Yimɓeɓe kala kolliti hen metti mumen. Jayde Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe yewtere men buuɗal yirmen wi he mon onon ɗanniyankoɓe enen ɗanniyankoɓe wonɓe Afrique sabu eɗen gandi Afrique ko leyɗele ɗe ngala garanti hay seeɗa. Eɗen gandi kalten koye fof eɗen gandi leydi ndi mo hollirani hono hoorejo leydi Tunisie holliri ni waɗi kayitaji cattuɗi gam fiide hoɓɓe. Wo leydi ndi garata hande a wawa wurde e mum kala ko dañƴa kamɓe tottata. Sa udditi boutique maɗa ñalawma fof famɗi kala contrôle ne arayma laabi jeeɗiɗi ha laabi jeetati oɗon gandi kalami ko wona ɗum ko wiide hoɓɓe jalte leydi amen. ɓen koccani micro walla yeeso télé kaali hoɓɓe ɓe ifñi amen mbari amen kono ɓe pewni kayitaji ha tekki gam fiide hoɓɓe ɓe. Afrique naɓe ɓaleɓe meeɗa haalde ɗum. Won leyɗele ɗe garata hande carte ma séjour no cansirta carte séjour saɗa yalta leydi ndi ko joɓata saɗa naata leydi ndi ko joɓata kala ñalawma contrôle garo e ma kala subaka sukaɓe ko mbiyanma ko sa maayi min ñaama bitig ma o min ñaama galle ɗo min ñaama mburu o ñande kala mbareɗa e leydi ndi kon enquête yahata so jomum jaggama so ɓooyi ɗacce ɓen ɓuuri bonde hay oɗo biiɗo hoɓɓe ɓaleɓe daani hen. Ɗum noon firti ko an joguiɗo moyen aɗa jogui bitikaji 3 4 e leydi jerandi wandi ni eggini hen ɗiɗi gartira e leydi moon hen boutique goto mbaɗa e wuuro moon boutique goɗɗo mbaɗa e wuuro wongo boutique aji ɗiɗi keddiɗi ɗacca ɗum toon gusta teddendi ma e wuuro ngo gartira ɗum e wuuro moon gartira ɗum e leydi moon kalɗo mbawɗa wonde ko mbawɗa dañde foof feccu ɗum hen ɗuma gartira e wuuro moon ɗuma ɗacca toon walla woni wuuro moon ko leydi moon ɗuma gartira e leydi moon ɗuma ɗacca toon. Aɗana Afrique du Sud andi Afrique du Sud ko leydi hewndi caɗele ko yeru wona ko yeru ko leydi hewndi caɗele aɗa jogui magasin uji ɗiɗi jeeyata ko paɗe walla comci te aɗa andi hande ko yeyte toon ko fande ne yeeye leydi ma kala ko jarata toon ne jara leydi ma ko ɓen ɓornoto ko leydi ma ne ɓorno ɗum feccu ɗum yeey mbatta halis gartira ƴeewa local moƴƴo uddita cooda paɗe moƴƴe aɗa andi mbaɗa hen wona gonta e neɗɗo réseau sociaux saabu réseau sociaux waɗira koye jeyku mbatta yeyde en ligne mbatta yeyde foof sa tawi gaañi ɓuuri marsude mbatta ga doole ma ha gacca leydi jarandi keɓa e leydi ma aɗa neemi aɗa deeƴi a ala hay probléme goto. A ɗannima fayi Europe walla Amérique walla Asie an e galle ma foof aɗa andi totar leggal ko ɓooye ndiyam ko fatara ɗum noota wona sakku feere mbaɗa restaurant moƴƴo walla guesa moƴƴa walla mbaɗa sardinge moƴƴo walla cooda machine aji moƴƴi tukka e maayo ma nan ɗon a yoɓata hay mbuɗo aɗa fooɗa ndiyam aɗa roosa walla cooda leydi moƴƴiri duttina hoore ma e ndema so ɓooyi sukaɓe ma jiiɗa saabu ndema ka musata wonata ko ndema machine aji daña légume aji ha heewa aɗa yeeya hande aɗa wawi wadde ndema taw ko yimɓe ndemata aɗa yoɓa ɗumen aɓe daña leydi dañaɗo tummiɗa janggo sa arti dañaɗo coftinɗa ɓandu maɗa dañaɗo mbaɗɗa sport saabu neɗɗo somo mawna ene moƴƴi o dilla wiyetake mawɗo tan yo ñallu jooɗa guesa ha nayi muta ala ene moƴƴi mawɗo so mawni yaakido yiya nambu walla yiya jardin walla yiya remru wona yaakidade hen ne moƴƴe ɓandu mum ne softina so debbo so gorko ene rokka mo gurdam sa yi mawɓe men ɓe hande
ko ñawli ko fof ɓe jat ɓe gardoya ñamde jawdi woni ñamde baali ɓe jaakido ga ko anje ɓe jooɗade kam ɓuuren sellude ndeke ko noon enen mbaweten sellude sabu andi so yi ko wayno Chine Inde leyɗele goɗɗe ha toon to gonɗon mayi gorko nayejo ko kañum rewi caggal daabeji mum kañum ñamminta daabeji mum kañum remata taw ko ndema ka musani ko ndema masiŋaji ko toon mbawɗen wattindade kala keɓɗaɗo traite woto jooɗo tan ne ñammine ne deeƴi ala ko ñaw ɓolo ɓeydantuma hedeɗo woyto koyɗe musoje koppi musoje taw ko an jeeyi sababu o alay saago mbaɗa nokkuɗo aɗa dilla dillugol ngol ko anje jooɗade ha mbawa moƴƴitinde gurdam ma e cellal ma daña ɗo perduɗa temps beele mbasa waɗe ma dañ goto e sukaɓe maɗa dañƴuɗon demal ɓamtare joktoyo janggo galle maɗa ɗon ɗo jeltuɗa aduna ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe jarɗe accude hakkille musidɓe tedduɓe gartaten koye yewtere men buuɗal yurmede yewtere men buuɗal yurmede hande holto nawata en paaɗen ko ha toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass holko nawaten to Madina Gounass soɓe gandi Daka yonti ko nayi lewru jogol darande janggo ndu so jomiraɗo haaji ɗum jeeyi sababu noon jehen toon to Daka hanki en jeehino toon en kettima gurdam jaydiyankagal e nder wuuro Daka Madina Gounass mbiyen hande jiɗɗen andude ko duuɗe Madina Gounass holno ɗe jangguinirta e hol sifa majje jewtiten koye musidɗo men Amadou Samba Lo Amadou Samba Lo bisimilla maɗa aɗa jayde Weltare TV ane koɗo men koɗo Weltare TV woni ceerno Abdoulaye Oumar Kahel Diallo ɓurɗo andirede ceerno Hammat Diallo sabulande ɗa fo ɓa jaɓoto eko golluɗa fo ɓa haalata o ñanno won ballo jomam e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe heɗiyankoɓe yewtere men ɓatake puɗɗal yurmede min camni on goto kala inde muɗum e yettode muɗum goto kala to wawi wonde ene woniri min mbiɗum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu en camni hon musidɗo men Sar Abdoulaye Sar koye ballal muɗum koye jokkodiral muɗum ha ɗum ɗo wawi dañede en jettimo en jarnimo no fewi e jokkodiral ngal kono kadi e yidde kadi humpidde julɓe nokku men Madina Gounass ha toon to Daka guila e joloje ɗe ha kay kewaje hen ɗe kono kadi e nder ndi juɓɓudi gondi e nder hen ndi e jamma hande o walla e ñalawma hande o mbawten nayrade koto banggue duuɗe alɗoji karim tawete ɗo to Madina Gounass to banggue juɓɓudi muɗum banggue yaadu muɗum hayni Daka ko ari ko banggue duuɗe ɗe holno cifori beele e jakkade golle walla ala koma Daka o sako walla ala ɓen jangguinoɓe won sifa mo jogoro ha Daka o sako tawa anuɓe kadi enen jokki golle walla ala ɓe kewi ko yewde ha Daka o ɓenne eɗen gondi mo ganduɗa ko ceerno men ceerno Hammat Diallo mo ganduɗa ko sériyanke ko ɓuraniyanke teskaɗo gandaɗo dewtude Madina Gounass e nder Madina sawi ceerno Hammat Diallo fof ene andi hande kanko woni koɗo meɗen e nder yewtere men puɗɗal yimɓe de Sar Abdoulaye Sar ceerno Hammat bisimilla camina ɓen bandiraɓe heɗotoɓe yewtere men puɗɗal yurmede eyyi bandiraɓe hettiyankoɓe buuɗal yurmede e gardagol Sar Abdoulaye Sar assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh min calmini on onon fof min juurima on dennangal jogorɓe hettoyade sawtu meɗen en calmini kadi musidɗo men ceerno Amadou Samba Lo garɗo haɗo meɗen ɗo kono sababu ha en mbaɗani ɗo yewtere en calmini fof en juurima fof en donimaɓe kadi kamɓe fof kadi en ñaaguima kadi duwaw kamɓe fof inchallahu taala noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo bandiraɓe nani kadi beltima salminama ceerno to banggue duuɗe on kadi en nder udditego Madina Gounass guila cinci wuuro ngo en jii adana ceerno Saydou no sincirano gurɗe ni ha e leɗɗe ni ha e duɗɗe jangguirano ni ha oɗo saaha mo gonɗen ko mbawata hen famminde julɓe e nafoore ɓurana e moƴƴere muɗum bisimilla ceerno bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam amma bad en ballinima Allah ena laɗum e barka Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu e barka ceerno men e seere men mum enen ballinama ɗum enen ballini Allah en kala hen e ballal Allah ene laɗum e barka Cheikh Tidiane e barka ceerno e seere men muɗum nde wonno wuuro ngo hecci en no fewi ɓurgo jibini en bof e fodde kam no nanirɗen adan duɗal galla ceerno ngal kam koye duɗa gadiɗe he jeeya duɗal ngal ni seerenɓe ɓe so ñalawma ari goto fof ne heeɓa e nokku mum no jangguina toon kono so jamma ari almuɓe fof ndendan no gara ɗo galla ceerno ɗo ɓe kuufa almuɓe kam fof ɓe jangguinaɓe e fodde kam gandal men ko hepti enen gandi duɗal Dar Salam ko duɗal manggal
kadi ngal yimɓe heewɓe kadi ndeyni mum alqur'ana duɗal karamatu ko hen jeeya e ɗum koye nder wuro ngo ɗeɗo duɗe ɗiɗi e duɗal kadi Muzdalifa e mbiyatanoɗo ceerno Sahiru e ɓen kadi fof koye duɗe mawɗe kam ɗe ciftorɗen kadi enen ni en jangguiɗo e nder wuro ngo e duɗe goto e duɗe ceerno duɗal ceerno Ahmadou Baro Sy to Darul Hijrati e nder Darul Hijrati noon leegal wona Darul Hijrati wuro enen koye men en jangge ngal ɗon duɗal ɗo e nder ngoɗo wuro kam enen ciftori ɗeɗo duɗe jiidani noon e ɗeɗo duɗe kam ko duɗe galle ceerno tan haqiqa e ɗum noon ɗen ko dakhiliya hatta kadi almuɓe ceerno kadi wonɓe e nder wuro ngo no joom duɗe no mbayno ɗi mbawa ɗum limtude mbayno leydi ko nder duɗe kam ko duɗe ganduɗa koye ñawore ceerno woni sen jalti wuro ngo duɗal biyetegal Abi Samahon ngal nana yalti ngal won ko hedde Daka tan Daka oɗo watte hande ɗo funnangue mum tan no wawi wona kilo walla manque kilo ngal ne kadi ko duɗal gurngal sukaɓe ceerno ɓe hewɓe hen ko toon janggi toon ceerno Mahamadou Jalal en tengti kañum fof ko toon janggi e ko nandi e miñum en e hewɓe janggi toon hen machallah e duɗal biyetegal Ma'adinul Ilmi ngal kam Daka o huufi ngal boom joni ngal yimɓe nanda ko e nder wuro he jati enen ɗo min kaldo e mon ɗo o Allah walli kam ko ɗon dañmi suura ɗon ndenmi alqur'ana alhamdulillahi rabbil alamin e ceerno men tedduɗo biyeteɗo ceerno Aboubacry Dia ko ɗon ceerno Alhaji Moussaïd Naymo toon duɗal ngal sinca koye 1980 non do wiyeteno 78 e mayru hitande ko hen ngal sinca jaaɗen toon min kalda mon mbiyetemi ko Hammat Diallo toon jaami mbeɗa yara hisbaji nogas ɗiɗi Allah newni ko toon timmini alwala mbattumi alwal gongal dañmi suura alhamdulillahi rabbil alamin e ɗer duɗe kam ko noon wuro ngo noon duɗe ko woni ɗo e wuro he ne ɓuuri temedere e capanɗe duɗe temedere e capanɗe kay jiidani e guure sincenuji taariɗo wuro ngo ne jeeya hen wuro wiyetengo Fas Subalɓe duɗal nin toon duɗal ne jeeya hen duɗal biyetengal hono Saadatu duɗal nin toon e Quba duɗal nin toon Misra en fof duɗal nin toon Sunnatu en fof duɗal nin toon Raba en ya Allah Barakatu en l'Islam en e ɗum fof guure catiɗe ha Daybatu en Darul Hijrati en ha Tawbatu en fof machallah guure catiɗe fof ceerno kam kala nde sinci wuro o jaggi suudu Allah ndu o jaggi suudu almudo makko jogorɗo lomta gonɗo lomtotoɗo mbo galle o waɗat duɗal alqur'an ko noon jiiruɗen jama e galle makko noon almudo wona ɗon lomtomo ɗon huɓɓa ɗon duɗal ne jangguina ha noon e diwanuji goɗɗitiɗi ɗum ɗo kam guure catiɗe wuro ngo tan kalɗen ɗo ko ɗum tan kam woni alhaali makko qur'ana yo jangge sharia yo jangge kadi yo gollere yo hutore e kam fodde kam kanko ceerno fodde duuɗe makko kam ɗo tamiɗe ɗen kam jelnata almuɓe jelnatako fodde noon duuɗe keddiɗe nder wuro ngo won hen ɓe jelna ɓe jelnata min kaldo e mon o jaati duɗalam ngal to arwande mbeɗe yelnanno almuɓe min jaltanno min jaha hurjoyde ha Tamba en e walla somin garti kadi wuro he sokaɓe jelo kikiɗe ha kikiɗe hande e oɗo subaka hande min natti ɗannade gila e 2000 ila yomina hada ɓe jelaki e nder wuro ngo ala ko caggal wuro ngo hay nokku ɓe jahana men ɗon jooɗi hono amen ne kewɗe teb won noon yaltoɓe kadi hande seeɗa seeɗa ne jaha seeɗore Tamba en to Daka yontigue ɗe garta eyyi kam ɗum woni ko mbami famde hen inchallah no jangge kam ene wawi alhamdulillah rabbil alamin hande noon ɗo galle ceerno ɗo duuɗe ɗiɗi kam guurɗe ene nder galle eyyi duɗal ɓiyi ko hono ceerno Ahmadou Ammar e wallidiɓe muɗum ne jangguina alqur'ana ene reene alhamdulillah rabbil alamin duɗal kadi ceerno Abdoullahi An e wallidiɓe muɗum ngal ko rewɓe ɓe gila noon kanko ceerno Abdoullahi An kanko ne gila Allah addimo ɗo e nder wuro ngo alhamdulillah rabbil alamin ko ɗum fatu tengtino ɓiɓɓe rewɓe ko ɗum fatu kam nden kam ɓiɓɓe rewɓe kam rende qur'ana jofnude Allah newni ɗum ha newi hande marta nin filti seeɗa seeɗa kono kam fodde ko ari ɗo ko alhamdulillah ko joom woni on banggue foof noon woni o fof artata koye juuɗe ceerno fof kam ko woni ceerno inchallahu taala eyyi jiiɗani noon kadi ceerno Ahmadou Ammar o jogui duɗal kadi guurngal wiyete Darul Machar ne yalta wuro ngo seeɗa tan eyyi ngal ne kadi machallah ene wuuri duɗɗe kam machallah ne heewi ene wuuri tigui rigui yo Allah nawru ɗum yeeso amin rabbal alamin noon tigi heeɗiyankoɓe yewtere men puɗɗal yurmede e nder Sar Abdoulaye Sarr en nani kono kadi en beltima no feewi ceerno Hammat Diallo oɗen haalirni banggue duɗɗe en paami hen no feewi ceerno to banggue duɗɗe e oɗo saaha koye Daka tendiɗen beele oɗo saaha onon jangguinoɓe on jowat duɗɗe ɗe ha Daka o saako walla ala almuɓe saaha foof ene garta e galleji ɗi ɗo janggata ene jangga walla oɗo saaha holno gondude almuɓe e Daka o e hoɓɓe ɓe oɗo saaha kam fodde Daka o kam tawi ko Allah haalte kala kam bawɗo hande tamde almuɓe e nder ɗeɗo balɗe sappo Daka jangguinaɓe huufaɓe on de wawi min kam komi wawa min kam mi wawa ɗum minen kam haqiqa Allah raba garowo ɗo o tan
min kewi tan ko kikiɗe ari min mbaɗa duwaw min ndewodira min mbasiyo sukaɓeɓe min mbiyaɓe hannde kam daka ari nde on nanti bayda saɗa janggina welte ko an tan kanko tan kono so hoɓɓe naati ha keewi e nder galleji ɗi rewɓe alhamdulillah taala jogui hen bandiraɓe arɓe eyyi kadi jiiɗani dakaji hoɓɓe no mbayni leydi machallah hay wawde sippirde bayda ɗaɓata wawde dañde ɗum baydaji ka tara ko cakiɗi goto fof no hoti galle bamum ne yii koreji mum haqiqa jangde nde hayso nde woodi nde foccata kono feewi ɓe mbasi e noon yooɓe nafdat nde pini subaka fof goto fof yo tiima deftere mum famɗi fof so hizbaji 5 hizbaji jeegom hizbaji 10 nen yimɓe mbaadi so joomum gayni on saaha kadi yo yaha kadi haajuji muɗum daka ko événement mawɗo no feewi e nder Madina Gounass-naɓe suksa ko cukalel ne wawi widde Mumbai ni hakkunde wuro tan e Daka hakkunde wuro e Daka gila e nawoɓe jeeyguji ha e foof ɗum waɗi kam jangde nde kam to banggue janggude alluji mi wiyata woodani kono ko ɓuuri hewde ko ɗum gurti ko ɗum gurte no gurti taska walla gurte korko mbayi ni ko noon gurtiɗe mbayi ko famɗi fof kam balɗe 10 ɗe kam jangde heewani e majje jangde heewani e majje e fodde kam min ko kumpitimi mi wiyata noon woodani wa hawnaki taw woɓɓe ne mbawi tawana jangga kono kam ko ɓuuri hewde ko elle ko ɗum gurti tan ɗum wayi e banggue humpito men inchallahu taala noon tigui jarama Ceerno Hammat Diallo jarama kadi ɓen heɗiyankoɓe yewtere Buuɗal Yurmede e ballal Sar Abdoulaye Sarr Ceerno e ndewtude ngo Madina Gounass ɗemɗe goɗɗe ene janggue ɗo koyno Pulaar koyno Français o e gueɗe goɗɗe kono fof sa ƴeewi Pulaar o so janggama ha joni de koye defte diine ɗe janggete Français on ko noon so janggama so wawama binde ɗi ha joni koye diine ha joni artata e nder mbadi wuuro ngo neɗɗo wara jangguɗo Pulaar wara jangguɗo Français ha yaltina ɗum sifa wuuro ngo on sifa kadi e ndin mbadi eɗen banggue Pulaar ko gartata hen yettode wodini Allah nde wonno ceerno o ko ballaɗo Allah tabaraka wa taala wino caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum o wi e mun gonɗiɓe Allah son balli Allah walla mon tabbitina pele mon ceerno on en jii o ummi ko Fuuta o woppi toon koreji makko o woppi toon ko jeyno e ko wodno foof o wirti ɗon Dakaru en tawi ko welanma tan jomum artano ga Dakar fayanno walla faye Ndar walla faye Thiès o woppi ɗum ari ga e ladde Tuula Heela Casamance ladde Tuula Heela Allah wallirimo kala hitande foof rondo koreji makko to Fuuta gara tawama ka ittamo yewende Allah addi woɓɓe ɓe kam ko perde ƴetti bagasuji mumen ngari kodde makko ɗo ittimo yewende ayi on o walli Allah na wallimo hitande foof ɓe to ngara e keewal tawambo ɗo o yiya ɗumen jiyambo ɓe jewtide kadi ɓe jokkodira en ɗemeje ɓe gandu wonɓe ga ɓe kadi ganda ɓe kadi ganda ɓe ga ay ɗum ballal Allah e makko hitande foof aduna o fof artaɓe ɗo e yantude hen kadi e fodde jafoɗo nde haala ka haɗɗam nga hayti sen namdam to banggue Pulaar o jangde nde joni noon ko fodde ko nanatano ceerno no salo jangde wonde wona jangde nde sala jangde nde wona kayri won ella koye jangginoɓe he wonata nde wonno saɗa janggina almudo o no ƴetta e jikkuji ma jangginowo bayda wayi kono debbo muyninowo ɓinguel mum ni ɓe mbi kala ko nagge ñaami ɗum ñalla muynata ceerno ne joguino programme mo sinci duɗal ɗo e nder wuuro go wiyete ko Ma'adinul Ilmi mo jogui hen programme gila e gurdam ceerno Ahmadou Baro e gurdam makko kanko hoore makko rahmatullah alayhima yurmede Allah e weela ɗum e wonde mabɓe ɓe paandi hen ko dendagal jangdeji ɗi fof yo jangge hen kono sikki Allah hande e ngeɗo nangue France ono jangge ɗo Pulaar ono jangge ɗo jangginoɓe France ɓe ko yimɓe ɓe o nehi ɓe o muynini haw enti ɗumen ko ɓen wadde noon ko hulno ko Allah dandi hen hande kono sa ƴetti ɓiye a totti neɗɗo goɗɗo yo jangginana école yo walla yo jangginana Pulaar ko lowdi makko watta e neɗɗo he so arti noon kon famodirde ɗum wonno ko sali ko te Alqur'an o kadi yo hedde yesso Alqur'an so heddi yesso tan ko heddi ko rewa caggal wona ɓawa almami Alqur'an wona almami ɗum ko jaam tan probléme ala hay gandal enen kala mbo anda sikkata gandal jeeyi ɗum tan ko France walla anglais ala gandal hay Pulaar ne wawi fondeni poti hen jiyaɗo Allah goto meeɗi yiide mo wi gandal o diidi no suudu yildu ni suudu wonde ron hono yildu ni oye ɗemɗe ɗe foof Pulaar woni ɗo wolof woni ɗo France woni ɗo arabe woni ɗo ha fotti gandal jooɗi hakkude tengguringu gandal woni enen fof pote gandal ngal joni goto fof foti ko janggude e ɗemgal mum hijjo limto yiya tara so tari tan fo yofa hakkude suudu ƴetto e gandal joni noon ɗemɗe ɗe ganduɗen pawiɗe dow men dow toñangue ɗe ɓe cali janggen ɗemɗe men joni arat jaaha janggoya ɗemgal jomum a ba ca en kurtu a b c gona ɗon ha mbaɗa leeɓi daneji a wawa ɗemgal ngal tawa ɗon tan kaɗɗa ayi ko tampere mawde kamɓe ɓe janggata balɗi tan tawa ɓe mbawi tan ɓe natoye ha gandal ko gandal tan
gandal wana tuba ko jeyi gandal wana arabe jeyi gandal wana angale jeyi gandal ko Allah jeyi dilne saba fo walluma jonno kamɓe gardi en ɓe nunɗani jaafa ɗon nan mbawa halde radio de tan gonga tan kalmi kam ko ay so gon kaɗɗon joni noon ɗum waɗi hande e ngeɗo nangue France ona jangge ɗo pulaar ona jangge ɗo dirtinani te dirtinta inchallahu taala diine ne jangge hen wonni koɓe mbanno fandare kamɓe jaɓɓe pulaar jangge o won fandare nde ɓe pandino hen ko yidde beele ɓe mbayla yimɓe ɓe nannore hen programme uji goɗɗi gila salade sukaɓe nduni en sukaɓe rewɓe won hariji gonno nder ceerno noon ko ballaɗo Allah ñaɗa ɗum e ceerno men ceerno Mahamoudou Jalaluddin e wallidiɓe muɗum keɓɓi pulaar o jangi ɗum jiilti labbangal mbatti hen kise diine l'islam kise ɗum Allah yettama e ɗum aduna o foof ne seedi ɗum aduna o foof hande ne seedi ɗum ene dahmiti hen ene welti hen yo Allah nawru ɗum yesso jahi nabi asabi noon tigi machallah ceerno Hammat Diallo a weltanama no feewi bandiraɓe nani paami no mbiɗa ni kamɓe ɓe kaala wonde ceerno mawɗo wino neɗɗo ƴetta almudo mo anda haydara nawana ceerno mo ala haydara a rokkani ceerno haydara so almudo arti addani haydara ora ala haydara wadde lo tindol holdirta tan wadde jangge nde no mbiɗa ni gandal ngal kongal gotal tan heddi kala nokku mo natirɗa wat feere jangga ɗum mbawa ɗum nde jettoɗa gandal ngal no ceerno min beltima no feewi konngol ma mbayni ko tan min calmini min juurima tan dennagal jogorɓe heɗoyade no alhaali yewtere nde kala ko rewi hen lawol alhamdulillah ɗum wonno fandare nde kala kadi ko jumɗen hen eɗen jafni hettiyankoɓe foof en gona wawɓe haalde eɗen jettiri Allah tan gam oɗo événement jogorɗo wadde o hono Daka alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ko événement faaro l'islam fof e sifa kuubɗo ko faaro tijaniya fof kadi e sifa keeriɗo kadi ko faaro leñol fulɓe fof nde nangal biyewo mbimi caggal kayne mbiɗen ko julɓe fof ndendi wona ɗon wiyama julɓe ɗemɗe fof naati toon kono kadi ko rendo kadi fulɓe kala kam biyeteɗo pullo biyewo mbimi no foti yaɓɓuɗo koyngal muɗum welto yetta Allah anda ko capital l'islam woni ɗo ko capital kadi fulɓe alhamdulillahi rabbil alamin ene ñaagui Allah yo Allah junnan en gurdam ceerno o kanko e wallidiɓe makko waɗa hen cellal enenne kadi Allah rokku en wawde rewde e pele mabɓe e ñimtinde ɓe ononne kadi joganiɓe en yiɗo alhaaliji humpito ngo radio ngo télé ɗe foof woni e nder wuuro ngo ha e nder leydi ndi ha e foof yo Allah sembin on yo Allah sellin on yo Allah wallu on saabi onon nafta julɓe ɗo joni gummiɗa ko ha galle ma garɗa tawɗa hen ɗo ko nakko yimɓe naftorto yo Allah sembin on sellin on walla on hen kadi ononne walla julɓe foof jahine biasa min calmini min juurima musidɗo moon biyeteɗo Abdoullahi Oumar Kahil Diallo lollirɗo Hammat Diallo ɗo e legal Chifa Madina Gounass min calmini min juurima wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Daka jaam waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh jarama ceerno Hammat Diallo jarama ɓen heɗiyankoɓe buuɗal yurmede jarama kadi Sar Abdoulaye Sarr koye ballal makko ɗum ɗo wawi dañede bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe musidɗo moon Amadou Sambolo ɗo e Madina Gounass jokkodino Sar Abdoulaye Sarr e ɓataki buuɗal yurmede Allah jarama on jarama jawɗele yimɓe a fot ɗum hay do biliji a wat ɗum seytane funtima ngurdam seytane wi'ama a mayta hay wonta han kono yawta wata asku jawdi ndi hewta wata sakkoratɓe ɓe tawta kala baɗɗo ɗum bonni a jarama ceerno Ahmadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi en beltanima ceerno Abdoullahi Oumar Kahil Diallo ɓurandire ceerno Hammat Diallo to legal sifa o haala makko labtuka mbatka fayida taw kadi ko jiɓɓuka no fewi kadi wona yima tigui rigui e duɗe ɗe en paami hande o duɗe ɗe no jangguinirta guila to banggue Qur'an o sari o pular o français o taw kadi ne yuɓɓi ne rewi lawol en beltima no fewi en beltanimomo yo duusugo ɓooy yo gurdam ɗam ɓeydo bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam ko duwi kadi e nder Daka o kadi e nder wuuro ngo foof en mbi amin ya rabbi ya rabbal alamin ceerno Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi e softede ma oɗo saaha mo gonɗen
aɗa duusodiri no feewi no feewi no feewi e yewtere men buuɗal yurmede ha yimɓe ɓuura andude hannde o wuuro teddungo Madina Gounass guila to banggue jangne nde guila to banggue jaydiyanka guila to banggue gueɗe ɗe kala ma en dewido e nder yontere nde kala so tawi saaha o rokki en ta o rokki en no moƴƴi so Allah jaaɓi inchallah ma en jokku ha hannde inchallahu rabbi addande bandiraɓe wuuro teddungo Madina Gounass ko woni e nder muɗum musidɓe tedduɓe aadi men so jumiraɗa haaji ko ñalawma janggo hettiyankoɓe yewtere buuɗal yurmede assalamu aleykum wa rahmatullahi ketki malaki jaam e jaam Allah ñalla nena ayata hey mawɗo an perɗi ngu